Assalamu alaikum hettiyankoɓe e biyankoɓe Aout Piindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañce kala saaha huccidde moon noon kadi min dañi weltare oɗo subaka talata hannde kuyiɗen yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettoɗe seeɗen ɓe min jettaki e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof borosaw holluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi hanke kay wiyanoma ma gosli a artire itte toon to ganduɗa kañum woni to diwan motan mo Cap Vert artire ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon ɓe mbi capantato e jeeɗiɗo woni ɓe ganda kañumen gartirama kono noon won gosli gartira kono wonɓe ganda cankima ko toon tigui goppa hettiyankoɓe ɓiyankoɓe nene nder jayndeli ɗi ha tengti kay to banggue ha joni tan ko faye banggue politique gueɗe Ousmane Sonko ha tengti oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa kañum kay oɗo saaha yete woni mo ganduɗa nani fawa juuɗe woni tan ɓiɗɗo debbo binoɗo ko cowiɗo te ɗum wodani hanga gayniren e to diwan mo Touba mo ganduɗa oɗo saaha aɓena parana maggal kono noon koye nder diƴƴe tigui ɓe goni joni gudditen noon tigui hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe gudditirane jaydi gendiri le soleil oɗo subaka kañum tan on ji oɗo kay avion dari ɗo ina jippina yimɓe jippini kay koɓe ganduɗa yete ene nanggano toon to ganduɗa woni to Praia kamɓe ɓeɗon noon ɓiɗɓe Sénégal yitanoɓe e nder maaje ɗe aɓe tolni noon e capantato e jeeɗiɗo ɓeɗon noon gartirama kono noon he won wasɓe hen pittali mumen ɓe ganduɗa kay keɓani hay artirede ko toon tigui birna saabu jeeɗiɗo ɓe ganda tawano koye nder bateau o kamɓe ɓeɗon ko toon ɓe birna to tan diwan mo Cap Vert ha joni noon wonɓe ganduɗa ko toon woppa saabi ɗum noon to banggue cellal ɓandu makko yarani noon o wawa tan waɗede rapatrié walla artirede tawa yiyete cellal ɓandu makko sowa taw ɗum ɗo yaade taw no hannirta ni ɗum saabi mo woppede toon omo wone banggue safaro garene jaynde quotidien le quotidien jaynde quotidien noon ari tan ko ruttade toon to ganda woni diwan mo Fass Boye woni jeeɗiɗo ɓe ganduɗa ete kay oɗo saaha ko toon tigui birna e nder jaynde quotidien ɓe mbi kay ko yurme ina yurmini toon to diwan mo Fass Boye so ƴewtidama artuɓe noon timmi capantato e jeeɗiɗo ɓe ganduɗa kamɓe oɗo saaha ɓe gartirama ɓe mbi noon Fass Boye oɗo saaha kay ɓe goni koye mette tigui saabu ɓiɗɓe mabɓe wasɓe pittali mumen e oɗo e kaɗo laana garen ha joni jaynde direct news noon cuutuɗo hen konngudi muɗum ari tan e banggue ko wiyete Barça walla Barsak walla ko wiyete mbakkmi oɗo saaha noon kanko Paté Ndiaye o suuti hen konngudi makko ko wiide tan en tant que kay ɓeɗo sukaɓe gonki mumen ƴewtidaka ko wayni wawata ummade ɗo saboyete kay ina ƴewtinda yete kamɓe sukaɓe ɓeɗo koɓe ganduɗa so ƴewtidama accident ji kewɗi dañi nder maaje ɗe ɗiɗon accident ji noon ko sukaɓe tan lowiɓe nder tan ɗeɗo laade ha mbiya tef so jeehi so laanaka yuwa walla tan goɗɗum aranaɓe hen ɓe mbasa pittali mumen ɓeɗo majja e nder dijje gonta yitede ɓeɗo keeɓa ɓennude ɓeɗo sukaɓe noon koɓe ganduɗa ko ɓuuri hen hewde koye jakori liggey koye mumen so tawi noon ɗeɗo maaje kay ɓe mbawa hen dañde liɗɗiɗi ɓe jiiɗiɗi walla ko way noon ɓurantaɓe ko yaltude Sénégal o wi noon solution o wona oɗo saaha wiide financement je ko way noon ko wallidde sukaɓeɓe ha liɗɗi mumen ganduɗa gone nder maaje leydi mumen ɓe mbawa hebde hen ɓe mbawa liggade hen garene jaynde antenne noon kañum oɗo subaka ari tan ko yeehi ko toon to diwan mo Touba antenne quotidien wi ha joni tan toon to diwan mo Touba aɓenen tan heddi tan ko semaine walla semaine aji ɗiɗi yimɓe paaya maggal ina ƴewtinda noon Touba koko wi tef ndiyam saabi ɗum ko toɓɓole ganda jippima e ɗeɗo balɗe garene jaynde l'observateur ari tan ko uddi haqqille gardiɗo leydi ndi wiide kay oɗo saaha gueɗe ɗe kay tiiɗi walla gueɗe ɗe goni ko ganduɗa yete holi jogorɗo toɗɗede ko ɗon tigui kay gueɗe ɗe goni saabu oɗo saaha goto fof nani jooɗi ne faɗa nga ko ganduɗa ko kañum woni beele ko kañum jopete feɗendu wiye ko an tigui foti wonde ne jeeya hen Abdoulaye Daouda Diallo ene jeeya hen Mamboy Diawo oɗo mo ganduɗa woni Amadou Ba ha tengte ben Abdallah Dionne kamɓe ɓeɗon noon ko candidat ji joɗiɗi ina paada goto fof ne faɗa wiyede ko an foti ardade Benno Bokk Yakar garane jayde tribune ko tolne temedere
e capannayo ɗiɗo ko tolne université ruji ɓeɗon noon oɗo saaha dari tan gam wiide walla wiide gardiɗo leydi ndi yo woppu Ousmane Sonko yo fawtumo jungo ha joni tan arte e 37 rescape walla capantati jeeɗiɗo ɓe ganduɗa oɗo saaha kay kamɓe kay ɓe ganda birnama toon to diwan mo tan Praia heddiɓe gartirama ɗum ɗon noon jayde tribune ari oɗo subaka jayde yor kañum ari koye konguɗi Moussa Diop noon wi tan ko ɓeɗo ɓe ganda kanko woni Karim Wade hoto yijjit double nationalité mo jogui wotere so neɗɗo joguima double nationalité dañata droit wonde candidat ɗo e nder leydi meɗen Sénégal wadde ɗum ɗon ne yo woppiti hen hakkille no fewi ne wawi tawa kanko o wawa wonde tan o wawa jeeyede sungoli garoƴƴi ɗum noon woni konguɗi ɗi maître Moussa Diop addi garede jayde témoin noon ari tan ko gueɗe ɗe ganda kañum woni gueɗe Mamboy Diawo joni ene halteno jaydeli goɗɗi ɗi wiide tan hole jogorɗo toɗɗede kanko noon oɗo sahani wawi wiide amone campagne mo ko tigui saabu o wi tan ko kanko Mamboy Diawo kay omo wawi wonde candidat mo Benno Bokk Yakar kono noon ma gueɗe won gueɗe ɗe gandama o waylu ɗum ko faye banggue justice ko faye banggue politique no yarata e nder leydi ndi ɗum ɗon foof ina jeeya e goƴali makko ɗi ganda omo yiiɗi addude hen wayloji kanko kay Mamboy Diawo garen ha joni e gueɗe goɗɗe huni jayde vox populi oɗo subakari tan koye Pastef kamɓe ɓe mbi noon ɓe ƴaɓata hay lawol gotol warede walla piyede jaasi woni tan candidat mabɓe ha ɗo ɓe kalata ɗo ko tan Ousmane Sonko te ɗum ɗon ala ittowo ɗum noon ɗin konngudi suuti ɗum ko oɗo sardiyanke biyeteɗo Biram Souley mo ganduɗa kanko woni président mo groupe parlementaire mo Yewwi Askan Wi oɗo saaha noon kanko dari tan gam wiide walla kamɓe ndenti gam wiide ɓe ngala kay plan B de plan A mabɓe ha joni ko hen ɓe goni woni Ousmane Sonko garen ha joni jayde Les Échos arti e gueɗe oɗo ɓiɗɗo debbo kay biyeteɗo Mama Koundoul oɗo saaha noon kanko Mama Koundoul o waɗama defere tigui wondiɓe makko nani pawa juuɗe woni ɓe ganda ɓe no wadduno maka ko cowiɗo walla tan noddude wiide kamɓe nanggui oɗo suka debbo yoɓe nelde e kalis ɓe mbi kay Sénégal koko fawa jungo kañumne to banggue Nations Unies ko saabi ɗum woni tan e banggue tan criminalisation discrimination raciale mana tan ko faye banggue yete leƴƴi ɗum ɗon noon ɓe mbi ko ene ƴewtinda won konguɗi ganda konguɗi ñaɗɗi tawa ene fawe wone leƴƴi ɗum ɗon noon woni koɓe ƴewtidi e tan kamɓe oɗon rapport moɓe jaltini garene jayde libération noon ari tan koye dossier mo ganda fayi koye yimɓe 29 walla sukaɓe 29 ɗi ganda kadi pawama juuɗe e ɗum noon foof e gueɗe Ousmane Sonko e ko way noon ɓeɗon sukaɓe noon kamɓe ɗo joni ɓe mbi tan ko gila sappo lewru août kanko président mo JPS mo Sam Notaire koɓe tan jilete walla ɓe pawa juuɗe oɗo saaha kamɓe ɓeɗon kay kanko e wondiɓe makko oɗo ɓiɗɗo gorko ɓe pawama juuɗe heddi noon faade tan e gueɗe ɗe ganduɗa fawama e dow mabɓe woni banggue terrorisme e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa kay haalama kanko oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Nafi Dieng noon ne ɓuuri andirede Yayu Serigne Saliou kanko ne oɗo saaha ko debbo mo ganduɗa kay fawama jungo garen ha joni jayde stade coftal ɓalli uddata damal ɓe mbi tan Sadio beele yiiti hoore muɗum toon to ganda woni Al Nasr ko toon noon woni tan namdal ɓe ganda ɓe gaddi ɗum oɗo subaka beele o fini e ɗoygol wonno kanko Sadio Mané hande noon jayde stade ko en hen ari addingal ɗon namdal mbeɗe sikki tan mon jabto ɗum e commentaire uji ɗi joni so Allahu lamdo jaaɓi gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe banggue goɗɗo mo gareten woni tan arde ko kewi toon to ganduɗa kañum woni to diwan mo Fass Boye ɓeɗo sukaɓe kay ganda hande ko tolni capantato e jeeɗiɗo garte juuɗe koreji mumen wonmo ganduɗa noon woppitama toon kañum noon saabi ɗum woppede toon ko cellal ɓandu muɗum woni ko yarani noon foof ɗum noon tagui mo woppede toon to ganduɗa woni diwan mo Cap Vert ɓe kontina toon safaruji ɗi ha ƴeewe ɗo yeeso
yeeso holno o yarata. Heddiɓe noon gartirama ko tolni noon e gosɗi jeeɗiɗi ka toon heddi sabu nde ɓe tawa tan e nder laanaka ko nden tigui ɓe mbirna tonete toon to ganduɗa woni diwan mo Cap Vert. Ɗum noon aɓe tintina ɗum jignaɓe ɓe ganduɗa woni sukaɓeɓe. Ɗum noon so ƴewtidama woni gueɗe ɗe ganduɗa ende so ƴewtidama no fewi e jayde direct news won cuɗɗo hen kongude muɗum wiide ɓeɗo sukaɓe wona financement ji walla ko way noon nangueta ɗumen. Saabu noon koɓe ganduɗa hande dawata koye ndiyam kirdoto koye ndiyam mbalata koye ndiyam jogui ko laaɗe aɓe jogui possibilité ji yaade saabu hande so laana ne yaaha nannawa sukaɓe mbi ko yahoɓe awoyde ala kaɗowo ɗumen wiide ɗumen ala ɓe on jahata walla ko way noon saabu koye liggey mumen. Allah andi so jeehi beele koye laaɗe jahata walla ko kadi ko ganduɗa ete woni gueɗe ɗe ganduɗa ine ƴewtinda hande. Wadde noon ko gueɗe ɗe ganduɗa tan no haaldira e nder journaux ji ko maaje ɗe saabu bojji mabɓe ñande fo woni ko ganduɗa kañum ɓe jakori hen ɓe liggoto ko woɗɓe garata nawa ɗum kutoroyo ɗum te ɗum ɗon hande addata caɗele woni batoji ɗi licence uji ganduɗa aɓe goya ɗum saaha foof wiye licence uji joni tottetake ɓe jooɗo ha ɓooya ɓe nana walla ɓe jiiya kaari ne jogui licence tawa koko wiya licence uji koko taƴa. Ɗum ɗon fo ina jeeya e mette ganduɗa ni muusi sukaɓe ganduɗa so tawi liɗɗi ngala liggoyta ko jotto ko jignaɓe mumen jaltinta dépense uji. Ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ni muusi aɗa jogui debbo aɗa jogui ɓiɗɓe aɗa jogui ko way noon ɗum ɗon fof noon artata koye hoore gouvernant ji ɗi hoore ardiɓe men ɓe ko kamɓe hande ɗeɗon gueɗe fawi. So neɗɗo ardima noon ko rondoto ko teddat saka noon ardade leydi dongal ngal teddat no fewi saabu kala ko suuta fawete koye dow hoore mo ganduɗa kañum woni gardiɗo o te noon ko kañum tan foti fawede saabu noon kañum woni yuman galle kañum woni baba galle. Wadde noon koye dow muɗum tan ɗeɗon gueɗe fof wawi artirede ƴeewe politique mo ganduɗa ene wawi fawede ha ɓeɗo sukaɓe jiiya hen koye mumen e nder leydi ndi saabu sukaɓe hande kala dañɗo hen salaire dañɓe salaire 40 000 ne jooɗi ne liggo saka noon ɓe ganduɗa hande jiilanama salaire au moins 100 000 francs totteɗa ɗum. So ɓe dañno ko way noon ɓe jahata ɓe jotto koɓe jogui ko ɓe mbawa yete jippinde hen barke. Kono so tawi neɗɗo liggoto ha boore tawa ala ko dañta walla nder liggo jogota ko hayko sonni sukaɓe muɗum mburu subaka law ina muusi. Wadde ɗeɗon gueɗe yo woppite hakkille no fewi saabu sukaɓe hande goto fof nani yaaha ƴewtidama de balle ko lawol Nicaragua ƴetta kamɓe fof kadi aɓena baɓɓiti aɓe paye ngol ɗon lawol. En tout cas yo Allah waɗanen jaame kisal waɗana ɗum sukaɓe meɗen miñiraɓe meɗen mawniraɓe meɗen kawmiraɓe meɗen yo Allah waɗ jaame kisal ɓeyda sutura e nder leydi ndi. Hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe ɗo gudditen roɓɓindu jaydeli meɗen tottude wonade gongol so Allahu lamdo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗon ene banggal caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall.